بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود من سواكم حل أولى الورى أي داع قبلكم في ذا الوجود فحلا كسرى هنا لقيصر. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت لديها جزء عندنا حديثي لقردي هباب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. عندنا هباب والمن إن جنجن آية أفرأيتم ما تدعون من دون الله باو آية من بو حديث عمران بن حسين رضي الله عنه باو من بو جوم دستر والدنين وله رواه أحمد أبينو بسند لا بأس به وله أي للإمام أحمد فإن إمام أحمد كلنا كإن كذبوا هذا دستر ما كويت إن مسند الإمام أحمد فالجوم دستر من كوهب تدو هاودنين حديثي جد ديدو وفهمتنا إن ويغو ماكو بي آدم جو حبتا hunde ha juuɗe muɗum ɗum laati ɓe jamdi ɗum laati ɓe karlol hunde man allah siriɗo harmini nde annabijo harmini nde annabijo wi ɗum ɗon nder hawtango allah walla ɓi adama hawtani allah hawtango nonde famarde walla nonde mawde ɗum pat ɗum ɗon nder shirku billah azza wa jal ko seede ɗo ɓesdanen hadiseji ngam ɓe boliɗe annabijo ɓe maje ndewreten allah ceniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo ووي وله أي للإمام أحمد أي وروى الإمام أحمد أيضا إمام أحمد في لنا كين كذبه أن عقبة بن عامر مرفوعا وفي لك حديث المن بسند ماكو أصاب وجه النبي بيته عقبة ابن عامر مرفوعا عقبة من بانتي قولها النبي عقبة من وي النبي جوي بولي ما جم من تمي ورقو عقبة بن عامر وقوت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم en ɗon janga hadiseji ɗuɗɗi en ɗon nana an Uqbat ibn Amir modi ɓe men mbi kanko ne Uqbat ibn Amir nder leñol biyetengol Bani Juhayna. Uqbat ibn Amir al-Juhani leñol laatinongol ngol ɗo wuura ha cewɗe ha gure kedduɗe ɓe Madina, gure bo laatiɗe kedduɗe ɓe maayo wiyetengo ana mbiyeten maayo Maliya walla maayo lammugo jamu walla al-Bahrul Ahmar dede no go wiyete fo wuro man ɗo dow sahil nder sawahil bahar ahmar man. idan Uqbat ibn Amir o goto nder nastunoɓe dina islam, o goto nder eggunoɓe dagam lesdi maɓɓe bo o warti Madina ngam wakkati man to ɓi adama nasti islam e o woni pat sewoygo o warta o tawa annabijo hijra wajibi wakkati man. Allah cenno farliniɗi dow maɓɓe hijra ngam ko moye se warta ha Madina daru islam goɗɗo acca nokkuje goɗɗe ngam ɓe ɗon no kaɗa yimɓe man rewgo Allah ceniɗo, ɓe ɗon no paddoɓe to ɓe faami goɗɗo nasti diina man ɓe mbiya ɓi adama luuti luttuɓe majum man wabake luttuɓe man yo ɗum jañana ɓe hitinaji kanjum Allah wajibini hijra Madina ɗo Allah wajibini nga dow sahabo en wonɓe nastanɓe islam ha Makka par se egga garta Allah cenɗo feɗi yimɓe ɓen ɓe gaɗay hijra ha suratu nisa Allah cendowi inna alladhina tawaffahum almalaika zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina. Allah cendowi aya gotka inna ardi wasi'atan noy on gatta hijra eggon garton Allah umruɗon gaɗon hijra inna ardi wasi'a fa iyaya fabudun kanjum de annabijo maɓɓiti Makka ɓawo o lori o maɓɓiti Makka bo ton wonno drapeau je habgo ɓe silama capital habgo ɓe silama ɗo Makka ngam no goɗɗo dayiɗo huuɗi annabijo haɓi ɓe mako pat kanjum kadi wala kayefi goɗɗo dayiɗo huuɗe waɗeni wala kayefi amma muskila kam yimɓe andumema andi de ɓe dañima ɓe andi labgo ma ɓe andi a janguɗo ɓe andi annabijo annabojo ɓeeɗo kamɓe to ɓe konnake ɗo konnagu maɓɓe ɗo leppitan gide kanjum Allah cenno wi annabijo Muhammad sallam ya maɓɓitin Makka nde o maɓɓiti Makka bo ɓe tabitini jotta kam kala ko ɓe gaɗanno pat ɓe jottaki ha ko ɓe giɗi Allah cenno handi ɓe nde ɓe giɗi kanda ɓe nasti islam ɓawo man ha ɗon nde Makka laatino RCC habgo ɓe diina annabijo ka o waddi ɗo Allah ceniɗo wi jotta kam haala hijra timmi annabi sallam wi la hijrata ba'da al-fath en janguɓe hadisul man haala
wala eggugo wuro muɗum dilla ko mbo jooɗo ha wuro muɗum jotta kam yimɓe kolɗinake islam a mari sembe allah cenɗo ɓesdu sembe islam allah cenɗo teddin julɓe عقبة بن عامر الجهني المصري ɓeɗon no mbiyamo bo misrajo juhani misrajo ɓeɗon mbiyamo banni kadi waɗi ɓe mbiyannomo misrajo bo derraɓe ngam o laatake no kanko ardi lesdi misra ha zaman nder zamanuji sahabu en annabijo nder laamu omar ɗo o laatake waali nder laamu ousmane o laatake waali ala masre manaman lesdi misra ɗo pat escandaria kahira woni jotta ɗo balbis nablis ha ko heddi palestine ha dilli ha maayo heddungo ɓe libya a mer méditerranée ha dilli heddi ɓe tunisie pat kanko on gouverneur lesdi man ndi fuu maari kanko on hokkata omarul khatab komte fi madinati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kanko on bo laati waɗanno wakili en dow gure pamare pamare bo manaman jawro en lawan en alkali en ko nandi banni kanko on hakkilanta ɓe kanko on bo ardino konuji ummotoɗi dillano ngam keeri julɓe ɗon no mari fitinaji rumin ko en ɗon no jabti lesɗe gonɗe gaɗaman lesɗe tunis lesɗe libya lesɗe kada yimɓe ummi dagam lesɗe dayiɗe hirnage ngari jabtiɗe yimɓe man bo ɓe nastitina islam de kanjum ousmane ibnu affan omar al-khatab o jungani ubba man ɓe warɓe ɓawa mako ɓe jaaɓe faddano keeri man alhamdulillah bo ɓe lorni konne en man fi ma wara al bihar ha gaɗamaje toon lesɗe man nde seeɗede ɗo lutti ɓe dine l' islam allah cenɗo seddin dina islam ha nokkuje duniya fof yo kanjum deraɓe ukbat ibnu amir man wari ha sahih muslim nder ko yewti kanko saɓa nder kayefiji yani ɓi adama ɗo duniya ɗo waylito ɓe durgo zamanu ɗo foti hannde laatoɗa a wala janngo mara foti hannde ñawɗille pistoɗa ñaw man wala ɗume waɗi bo nga annabijo binoɗoɓe on ɗon jawa tan walakinnakum qawmun tastajilun to duniya ma allah maɓɓitanan on to saɗirma ma allah ten ɗo fistanan on waɗi ha sahih muslim o wi haraja alayna rasulullahi sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam annabijo wurti tawi min ñande feere ɗeɗe ñalowma ɓeɗon jooɗi ha julurde haraja alayna rasulullah sallah sallam ate annabijo tawi ɓe bo wajada rasulullah fi suffa wa kuntu ana ubba wahidun min ahli suffa imam muslim filli ubba wi mi annabijo wurtake tawi min ɗon jooɗi ha julurde ndenamo wakkati man bo ɓe ɗon no mari aje hokka ɓe ñamdu ɓe ngala ñamdu ɓe ngala dabare o wi o goto nder laafuɓe no umminoɓe ha lesdi maɓɓe ɓe garti madina dala wala lumce ngala sunku ko ko ɗum pat ɓe jaftidi ɗum ha to o warti o cowko noon bo o wayi feere mako noon o warti fi madina to o ñamata wakkati man annabijo sa sallam to woodi koyeɓe ñamda ɓe maɓɓe to jemma waɗi bo annabijo sankita ɓe a calaje saabo en je ani ha oɗo ani ya waɗo yawo ani ya oɗo ñamdu ɓe muɗum jemma ani ya oɗo yo to ɓe keeɓi wakkati ba siwtago caganage bo ɓe gara ɓe siwto ha julurde annabijo waɗani ɓe babal ha nder julurde ɓe garan ɓe siwto ngam wala babal ha jotta wuro man ɗo ngo timmiday wuro man ɗo ngo laatay ngo fuuma ngo mahango annabijo ɗo ɓilli annabijo allah maɓɓitanayi ɗum nde allah maɓɓitani annabijo aboubacre en ɗo mari talaji ɗiɗi tati ousmane en talaji nayyi joyi ɓe fot maɓɓe wala mo wala saare ɓe ngesa hidde ko annabijo men mouhammad sa sallam maya kanjum o wi nder kayefiji ɗo o wi fa sahih muslim o wi annabijo wurtake tawi an mi goto nder yimɓe laatinoɓe nder ahlu suffa nder miɗon mata dolo miɗo jooɗi hande bo mi lamɗo ha lesdi misra fuu ɓe gartiranammi haraji alfu dinar ani o wurtake a nokkure nde o woni ko wurtinimo bo jihad wurtinimo ɓe ha huwana dina silama o ardo yimɓe a nokkure man o sankita jam o maha jangirle o jangina o waɗa alkali en juulurɗe yani dawla timmitinga kanjum yaari sahabu en ha to na biduwaji sankiɗiɗi hannde kanjum yaari sahabu en nda ko wurtini ɓe nda ko wi filima muslim nda ko wonno kam amma hannde bo nda yaake ma koye woni manaman dede ko annabijo wino o wi pat ɓe ndaari allah ceniɗo to woodi ko en gi'ay allah hoddiray ha jotta ko annabijo wi bo o wi wakkati man waɗay noon to wakkati man waɗi kam en ndaara kullu ma qalahu rasulullah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam derraɓe ukbat ibnu amir o fillani en hadiseji 55 an rasulillah sallllahu alih wa sallam bana imam baqiyu ibnu makhlad fillani en fil musnad o hujanake en hadiseji 55 55 hadiseji man mabtusa fil masanid fi sunan eɗo cankiti mustadul imam ahmad ha defte ɗuɗɗe jamum manan hadiseji man ɗo o nani ɗi ha annabijo o faami manamaji o huujake ɗi o janginɗi hadiseji o janginɗi yimɓe ha misra o janginɗi yimɓe ha madina o janginɗi yimɓe ha nokkuje ɗuɗɗe jamum
ani o huujake yimɓan bo janngini ɗumen ɓe kuujake kam enen bo en tawi hadise janande nda en janngi goto nder hadiseji man kala nanɗo ngol janngitiiɗo ngol nantiiɗo ngol bo alhamdulillah anndal man tabi tan o wawan yettinango goɗɗo mo annda hadisol man bo anndal man banni silama sankitorto banni woni laawol da'wa ila Allah banni laawol woni addinu nasiha dina ɗum nasiha Uqbatu ibnu Amir o maayi hitande 5 min hijrati rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam o goto nder sahaba en laatinoɓe ɓe annabijo maayi ɓe fuu maɓɓe annabijo laati ɗon no yerdi ɓe o goto nder yimɓe yaadinoɓe ɓe konuuji ɗuɗɗi ma rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ɗumejum Uqba wi en hadisewol ngol no derraɓe Uqba wi annabijo min Muhammad sallam wi man ta'allaqa tamimatan fala atamma allahu lah ko moye jo ɓili layaru ta Allah ceniɗo jabanomo ko yiɗi ko moye jo ɓili hunde ngam ha o hisra be maare torra walla bo ha o fooɗa be maare fa'ida ko nafata mo ɗum layaru laati layaru man ndu laati be laral ndu laati be ɗerewol ndu laati be jamdi kala hunde nde hunde man warete fo anniya maako be maare annabijo ta'allaqa ɗo o ɓili ɓernde maako ha hunde man walla bo o ɓili humtugo haaje maako ha hunde man Allah waɗay hunde man bo ɗum sabab nde goɗɗo humtirta haaje goɗɗo ñawi bananɗen hadisewol caalingol ɗum ñaw ha junngo maako o wocci o ɓili karnol ha junngo maako walla o wocci o ɓili yaw ha junngo maako walla bo oɗo hultorata garsa nangamo walla ta nanga ɓiyi ko o woti jamdi o ɓilani ɓiyi ko ha junngo Allah cenɗo waɗay ñawndago banni ñawndugo gite ma to ɗon naawa walla ñawndugo junngo ma to ɗon ñaawa walla ñawndugo to ɗaɗol ma ɗon naawa Allah waɗay sabab man ɗo ɓe hoygo ɓilgo jamdi ha junngo ma hada ja'lu ma laysa bi sababin sabab kanjum wartirta ɗum ɗum shirku billah azza wa jal amma lekki ki jarata kam ki Allah cenɗo waɗi ɗum lekki ba leɗɗe jotta codoten ɗum parastamol ɗum lekki reedu ɗum lekki ɗume ɗum leɗɗe ɗe Allah cenɗo arti waɗi ɗe laatake ɗo sabab annabijo huutiniri ɗe ko moye huutiniri ɗe waɗi sabab ha ko Allah cenɗo waɗi sabab yo kanjum annabijo men Muhammad sallam wiya hadisol man ta'allaqa tamima ko moyejo ɓili hunde o waɗi ɓernde maako ɗon ɓili ha hunde man ngam wala goɗɗo ɓilata layaru sina oɗon mari ha sina ɓernde maako ɗo huuda ɓe layaru man modiɓɓe men mbi arab en mbi tamima tamima ɗo min tamma a tamma yutimmu itmaman timmitinan goma bana naneten yimɓe mbiyata mi tufi Allah wurnananmi ani mi aawi miɗon reena Allah cenɗo wurtinananmi gawri hada sabab shar'i amma mi jottako banni mi aaway sam mi wocca karlol mi ɓila walla layaru je heɓgo riskugo miɗo jooɗi noon ha risku wara tawanmi ɗo jaaluma laysa bi sabab to ha ɗo tamima ɗo ɓilanɓe kuuje man ɗo ko ɓe mari haaje ɗo wotko ɓe giɗi ha Allah timmitinana ɓe foti goɗɗo to ɓili hunde man ɗo Allah o nufoto waɗantamo kam amma Allah wawata waɗangomo sey gal laawol hunde man Allah bo wi hunde man ɗo na ɗum sabab heɓrugo ko yiɗi amma kanko o ɓilinde nder ɓernde maako kanjum goɗɗo gaɗotoɗo layaru to layaru wala ɓanndu maako o hultoran ɓernde maako diwtoran o wawata wiigo ko winde ha layaru man o deƴƴita nata ɗum bisimillah winde ha layaru ma o wiya bisimillah o deƴƴita ɗo o wawata sey o tefoya layaru man o wara o ɓilandu fayin sey o tefoya halagare je riskugo man o wara o ɓila halagare man sinon kam pat o deƴƴititta o wan wiigo ɗum ɓe ɗemgal maako bo bana tumen ɗon lorna ha ɗo a wawan janngugo alhamdu ɓe ɗemgal ma to aɗo juula amma a ɓilata alquran ha dande maɗa to en gaddata quran je kebbinena julurde ɗo nga ɓilena dande men ɗe laati ɗe mawɗe ɗe laati ɓe qur'an na bindi Allah na inde Allah o nder alquran na ayaji rona ɗum inde Allah ngon nder qur'an amma goɗɗo wiya ya Allah mi yiɗi a kumtanayam haaji am na o janga qur'an o heɓa mbaɗi jaari har feere fuu sappo Allah waɗi fil qur'an ma huwa shifaa'un linnas amma o wata deftere man noon nde deftere tak a woccata ɓila kam min baabi awla a woccata aya ngota ko ɓila deftere fuu a ɓilay ɗum deftere fuu kana ɓuran aya ngota ayaji ujuneje noy ngoni nder qur'anul karim aya ngota nga goɗɗo woccata tara ha leppol walla tara ha laral ɓila ɗo aya man na yottaki qur'an ɓe ɗereji ɓe paɓaje ɗo qur'an je pamarena ɗon goɗɗo to jotta ɓili qur'an a jiba muɗum wurtake ɗo dilla masalan o hocci qur'an jusku na ɗon jusku yimɓe ɗon lowa jiba
to a ƴaymo ngam ɗume gaɗɗa ɓurana juso o wiye ngam to mi yottake ha nokkure ginmi ɗo mi wurtinande mi janga amma na kayre ɗo o ɓiɗi nde ɗo ha nde waddanamo barka la ya masayar ngam kayre kam nde ɗo jilli boliɗe Allah ɓe hunde tagade ɗerewol ɗo ɗum goɗɗo fabrique ɗerewol man to goɗɗo wotti ɓuran man waɗi ni wi to ɓuran ɗona jiiba ma heɓan sa'a to ittini bo heɓata sa'a fakat ashraka ma Allah gayra Allah yo a tawan goɗɗo wotti deftere man ɗo ɓiɗi nde a jiiba ha o dilla babal kuugal mako walla alu mako to yottake ɗo o wurtina oɗo janga to timmini o naftina wala ko ɓernde mako hattitanto won gomare ha jiiba mako ɗo ɓe soyde won gomare fotan kalkal na bana layaru o lardata ɗum alhaali layaru ko ɓilanɗo ɗum ɗon alquran windata nder ton na ayare wore tan windata to kanjum sharia to haɗi hunde ɗo nde yottinana hunde ɓurda nde hulnago oɗo to windi alquran tan o ɓili ha ɓandu mako walla o ɓili ha suudu walla o ɓili ha babal quran noon tan ɓernde mako ɗo dilla bindi ɓernde mako ɗo dilla ɗereji ɓe bindi pat ɓernde mako ɗo dilla ha hunde nde tagaka boliɗe Allah ɓe hunde tagade pat ɗum ɗo ɓernde mako ka ɗo dilla toon kanjum Allah cenɗo waɗay ndewen mo ɓe ɓilgo alquran ha ɓalli meɗen to Allah waɗanno rewgo mo ɓe ɓilgo bindi ɗo en ɓilanno alquran je wakkati juleten to Allah wi se ɓiɗen alquran en mbawata solgo quran na aɗa solgo boro borna sahumana yimɓe cawoto ngam ha keɓa mbar jare Allah amma nda quran je ɗo kewi a julurde wala ɓiran ɗo quran ha dande muɗum kanjum goɗɗo jangata quran hoca waɗa nde ni la yumkin hada si en gaɗɗani kam dow paɓawal na walla dow ɗumen gaɗɗa kanjum en gaɗata ɗum banni ha yakeji meɗen amma nen ɗon giya goɗɗo hocca tasbirol waɗa banni kam tasbirol ɓural alquran na sabrata quran yo kanjum masalaji banni ɗo annabijo ɗo wanginaɗi ɗo ngam ha ɓi adama heɓa timmida ngam ɓurnal fuu shirku ɗo hunde man ɗo nde waran ngal hunde wonde ɗo wiye wimo hoccugo qur'an waɗani annabijo waɗay ɗum ta wat banni o wiya kay ɗum lawru koyemi gadminana ɗum alqur'an na yo ngam ɗume waɗi ngam hunde man nde waran ngal hunde laatinde wonde amma noyi o waari nde to o maɓɓiti oɗo janga a wiyatamo jangugo alqur'an waɗay abadan bal a wiyanmo ɓesdu jangugo qur'an wa ida tuliyat alayhim ayatu zadatum imana yo kanjum qur'an je ɗe ɓiletena suudu meɗen ɗotta goɗɗo masalan oɗo hultorata hunde heɓa mo jayi wara o wallina ɓinguel no zaman ɓoyima aɗo wiya to ɓe mballini ɓinguel ɓe kooti allaɓi ɓe mballina ale hoore mum masalan walla ko layar noon ɓe mbiya goɗɗo wallindugal wuttudu nanru to a waloto ɗo mbaɗoɗa dow maaro walla ɗerewol noon ɓe mbinda ɓe dokka goɗɗo fayda e mbiyata a waɗi ɗanago jemma ɗo mballina les bilore gal wuttudu nar walla wuttudu ñamdu mbaɗoɗa dow man e qur'an cakkam ɓurata wa jo'ingo ɓurana sera hoore man kocande nde fuunol qur'an reman jo'inande ha sera filore ma walla bo takkande ha ɓerde ma mbaɗoɗa e no gaɗa bandina en giɗa qur'an na لأن هذا ليس من فعل رسول الله وليس من فعل أصحابه نادم ندير كود صاحب وين ماكو ندير وسائل إلى الشرك بالله عز وجل كنجم النبي جويت ينقري أنا أقول له جنگي آية الكرسي جنگي نادي لي نونا سودو أورنمان آية الكرسي ألبتي بلا هذا ليس من فعل السلف مودي تندنتيني أدلن هان جنگا فأدلي دم تابلو walla boɗum nokkure a yiɗi aɗo yejjide janngo so a waɗi fuu bisimillah allah wala ila amma fama ɗum janngata to ɓili kam fuu ɗo tefa leppol man ɗo ngol jippina barka hawtade ɓe bindi man banni nastata ɓernde ɓi adama o accan bo janngugo kam caɓɓurnal to goɗɗo ɓili hunde kam fuu yofan lawol janngugo to ɓila hatal kursi ha suudu wala ko alimo o janngo hatal kursi to ɓili duwa sabar ha nder mota wala ko alimo ɓe janngugo duwa sabar banni hakada yimɓe to gooti laawol ngam biɗɗa ɓe sunna wotata ɓernde ɗum firtidiran kanjum kam yo kanjum ko moye waɗi kuuje man ɗo annabijo wi o yiɗi ha Allah timmitinanamo haaje makko to a nufake Allah timmitinani haaje ma kanjum woni a hawtani Allah shirkan ashar idan mazahirji ɗo pat ɗiɗon gaɗa ɗon cheikh fawzan o wi cheikh Uthaymin wa gayru min kathira ulama al muslimin e min nder mazahir shirk woni ha julɗe matata
masalan goɗɗo hoccan ɓila hunde noon Allah ɗo windi amare gal sera Muhammad bo ɗo windi gal sera Allahu Muhammad wala ka bacaka هذا من الشرك الظاهر فتم قو إندي الله بإندي النبي جاب بالبوتل مظهر من مظاهر ولا فائدة متعد إن الله ينظر إلى ماذا إلى قلوبكم وأعمالكم أيم تفجي إليه من كم ليسوا مؤمنين خالصين يكيم شيطان كم نفسنا قطو بآنا إندي الله قطو بيري وبلا إندي الله من بفوتو فايت foto goɗɗo ɗo ɓanka junngo ɗottoro Allah ko nanndi banni foto hunde marde yonki fayi pat ɗum nder kuuje ɗe seeɗan warata labbasna nder ɓiɓɓe adama en haa heɓa wonnana ɓe aqida maɓɓe heɓa yettina ɓe ni haa fuɗɗam jillida ɓe maɓɓe wal iyadu billah azza wa jal kanjum modi ɓe men mbilayo sawwa kanjum en tawna wakkati feere ko yimɓe yiɗɓe windugo man ɗo tawa ɓe winda inde Allah haa dow inde Muhammad haa les ولا محمد رسول الله الله رهاتو فوق محمد رسول سيد فو مثلا هذا القبيل أما فو كوج من إنجاز زمن سلفين سنلورك إمام مالك في الموطأ وغيره من الكتب إمام مالك جمع مسألة بنيه إمام مالك أكره ذلك أنا أراه حراما أراه ليس من هدي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شو كان جنبي هذا ما جل هاني هم مدينون نوي النبي جريوري الله فأولي أنا قسمة النبي جرنا جنگا الكل النبي جنگا قل هو النبي جنگا فلك تم جنگو قرنا توم نيرمنا توي ما بلا لا يا الكوجة ما تك كاسو نقول هذا هو يبونا إن بعدا ورقرنا إن كان ولا بود حزب المسلمين المنون تقوارا ولي نقلتن تو كم تعالى أنا نقول له فلي أسرمو ترى جلنا له فلي جنگا تاجم يا أنا هذا أما كان جنبو شرك هامن تقول جوجي داكنو بني شرك بامارل إنه دريجي بحديثه دريجي بآية شركو جي قلت تو دليا تميما بو آية من دو دما إسا دلوة إندي جنة والرسول دلوة إندي ملائكة جو الله محمد جبريل إسرافيل مهما هو بي كود كوكب زحل شركو جي كوكتيل ani bana jide ɗo jilli orange ɗume ko yam pat ɗo jilli ha toon ha ɓura welgo hada laysa min chiyabil muminin abadan yo kanjum ɗo to ɗum jillama go kadi bo goɗɗo man hoccata ɗerewol man noon wara ɓilangol la kadi o se garaji ñoota woɗɗina tagga feere ma boɗejum yimɓe gaɗata ɗo ɓe durgo zamanu ha ɗum ɗo ranita yani mazharu shirk ɗo ɓesdo min mazahir shirk billah azza wa jalla yo kanjum kuuje ɗo ɗe ngari hadiseji ɗo ngama keɓen paamen hallugo kuuje man jangen hadiseji annabijo ɗo wiyata hunde mere to asli man bo a raɓɓen ɗon no ɓilana ɓikkon muɗum pamaron ngal toon ɗum fuɗɗiri layaji ɗo no ɗum fuɗɗiri modiɓɓe men mbi ɗum fuɗɗiri bima kana yualliqu l arab ala anaqi auladihim a raɓɓen laatake ɗon no ɓilana ɓiyum en ɓiɓɓe maɓɓe famarɓe ɓe ɓilana ɓe kuuje man walla hunde man nde laato ɗum ɗo bana cheniyel ni cheniyel man ɗon mari gawe adi har on nandi ba ɓe tasdiroɗen banni walla ɗum mawɗum walla ɗum pamarum to wakkati feere bo ɗum sanjo ɗum laato ɗum hunde ha nder dabbawa noon to ɗum ñiidere mum to ɗum ɗume muɗum wakkati feere bo ɗum laato ɗum laral noon tan wakkati feere bo ɗum laato ɗum hunde nde gite yiɗa yiigo hunde faltere noon to goɗɗo yineni lornata gite muɗum nde ɗiɗi ngam ta garsa nanga ɓinguel man ngam ta yitere fiɗa ɓinguel man yo banni ɗum laati ɗum fuɗɗirino haa ɓe nden to ɓikkon man tata gite fiɗa ɓe walla bo tata garsa heɓa ɓe ɓe ɓaawo to yitere man fiɗi ɓe annabijo wi waɗante banni majum fala atamma allahu lah modiɓɓe men ni fala atamma allahu lahu jumla habariya ɗum laatake ɗum jumla nga annabijo hibrani en batte kanko ko waɗi o tufi allah wurnanamo annabijo wi ya allah am ta wurnanmo ya allah am ta timmitinanmo ko nufi haaje maako ɗo ta timmitinananmo du'a ummi ka annabijo laatiɗo mustajabu da'wa to en mbi habar man ɗo be ma'ana du'a annabijo torake dow na o toranake mo allah wallitamo o torake allah teno ta wallitamo fala atamma allahu annabijo riwata hayru bo sina hunde laatinde marɗe sharru
ndedum laatake ɗum ɗon mari sharru annabijo wi ta allah tenɗo humtanamo haaje maako hada chey masala ɗiɗaɓa bo modiɓɓe meɗen mbi annabijo men mouhammad sa sallam yewti banni noon o wi ko moye ɓiri layaru o nufi be maaru kuuje limtuɗen ɗo fala atamma allahu lahu allah tiniɗo timmitinantamo ko mari haaje ɗo bo ɗum o hibri en kubar laysa bi du'a ɗo bo ndaaren ɓi adamajo naftuɗo laawol layaji ɓe ɓile ɓile fuu o heɓata o timmina haaje ma ko maya banni man oɗon nder ɓile ɓile man noon sina to tuubi kam pat waccata saglaago nder batte du'a u rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nde weetti fuu jotta kam nane ma ɓinngel gaɗɗata garsano ɓinngel wawata to ɓe ndaari ɗum ɓe manan ɗum wawata moltago noyi a waɗani ɗum e an mawɗo bo kawtima ɓe layaji nayina biɗɗa ɓesdake bayi e debbo bo waɗi layaru a gorko mo miiɗa ɗum gorko bo waɗi layaru a sippa gorko waɗi layaru ta fundugaru ñaama ɗum gorko na timmata ɗo seedata o ɗon nder kuuje wahmuji banniɗo ha o mayra ala shirki billah fala atamma allahu lahu annabijo e woman taallaqa waja'atan fala waja'a allahu lahu ko moyjo ɓili hayre wada'a ɗo noone nder noone ka e gurtinteɗo no ha maayo bana limtinoɗen ka e nder ka e ha dittewol saaɗingol noone ka e man bana e ɗon jaa ha ɓoole ni kanjum saabojoroɓe gadri yoga nder ko wocci o ɓiɗi yo ka e ɗe bo ka e goɗɗe feere kanje bo ɗe ɗon gurtine nder maaje noon saɓan en ɗon golɗo haala maaje ɗo ngam ɗum ɗon mari alaqa ɓe cheyɗanuji wa min alchayatini man yahusuna lahu woɗi seyɗanuji feere ɗo kanji ɗo ɗi ngenata sey nder maaje seyɗanuji man ɗo nder maaje man ten ɗo ngoni ha nokkuje ka'eji man ɗi ngoni yo wakkati feere ɗo seyɗanuji man ɗo pillano yimɓe ɗi ɓe kuudata ha wiigo ɓe hayre nde ɗo nde nafanni hayre nde ɗo nde nafanni yo kanjum man ɗo ɓiɓɓe adama en dondontiri ɗum buude en daga zaman ɓuraytinko en kabla maɓɓe dondontiri ɗum ha anndugo irin ka'e man ɓe qualité ji man kanjum wakkati feere buudejo ɗo foti ƴame hunde nde a wawata heɓgo amma o wi o heɓante ɗe waddanam gortogal ni mi heɓante ɗe seyɗan waddanan mo nde ha nde woni fuu foti seyɗan ya waddanamo hunde man amma sey to waɗi shirku billah azza wa jal leda ashraka ma allahi hayrallah yo foti ƴameɗa hunde nde a wawata waddugo nde a wawata heɓgo ɗum eɗon ƴama kuuje ɗuɗɗe jamu banni yimɓe feere ɗon gara ƴamto kiitaji man noyi hunde nde ɓe ƴamiyam no ɗum woni ha diina oɗo feere so nani ko annabijo handi to ɓe hidayati goɗo feere salo tokko laawol man fo wahor yo kanjum foti ɓe ƴame hunde ha dabbawa on dabbawa man ɗo ha ladde noon nga wonayi ha wuro kango ene goɗɗo man o heɓranima hunde man kanko kaw dilli ha ladde man na walla bo to o tindinima hunde man ɗo to o timmini tindin goni yeeso ma sañjititto nganuman to hunde man heɓay ɗo kuugal mon heɓata huwa wallahi kuuje man ɗo kuugal man timmiditta sey beni o limtane kuuje man amma kuuje man ɗo an a wawata heɓgode ɗe ngala ha wuro bo so a fuɗɗi ɓernugo seɗɗa no ɓe kaayi wala ɗo kana kuugal amin minin mi heɓante ɗo ka an kam deƴƴiti ɗon to hay an bona ayɓe a hoosi énergie seɗɗa a hoosi hendu seɗɗa deƴƴiti to no dabare man an kam waddanam mbaala ɓaleewa a waddanam gortogal ni walla bo ya waddanam ceede ni ɗum heɓre de ceede ma anndi ko huuri ɓe maje annda ko huuri ɓe ceede maɗa to foti hunde man nde wara yo ka e banni ɗo ɗe ɗon no cankito ha arab en buude en arab en ɗon no mari ɗe derraɓe arab en buude en ɗo ɗon no mari valeur buude en ɗo ko yimɓe jokkiri kamɓe ɓen gatta sulhu hakkude yimɓe qabla bi'ithati rasulillah ha ɗo valeur yimɓe man yotti siroɓe buude en tiyoɓe jabɓe ɗo ɓe ɗon nder yimɓe mawɓe ha ummatore man nder yimɓe yeccitiseɓe horminteɓe ngam shirku ɗo sankiti yimɓe annda ɗume shirku annda ɗum on tawhid barriɗinaki a buude en man dayitaki ɓe gañayɓe ngam Allah yo tawa ko to yimɓe bonkiɗo ha buude en man toon wakkati nde a buuɗani mari muskila ɓe ɓuraytinkoen ɓe dilli inda kahinatu bani fulan ɓe mbi ɓe pat ɓe mbaɗi geɗoɗe ɓe dilli a debbo o ciro o buudejo amma ha wuro arab en feere o woni ɓe dilli bakin jangal lebbi ɗiɗi ɓe garti ɓe jeeɓe ƴaymo adama o suuli hakkude maɓɓe
futo buudejo wiɓe ala ɗum goɗɗo tedduɗo ba yettanande a zamanu men haɓiɓe adama ɓe annda tawhid ɓe teddinan buudejo ɓe teddina sirowo ɓe teddina gumejo teddingo irin banni bo ɗon kuuje tekkinande jawmirawo tedduɗo ɓamiɗo yo ara ɓe noon no gaɗa banni kanjum nde annabijo wari wi ɗum woɗay ha dina muskilawol waɗi dole yimɓe sendito qur'an waɗi ɗo nanema senda hakkunde gonga ɓe fewre tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdi liyakuna lilalamina alfurqan yufarriqu llahu bihi bayna alhaqi walbatil qur'an ɗo a maɓɓitan janggade amma a famratande no giɗɗa sa wi a fassiran qur'an no giɗɗa har feere ɗo ha arabia har feere ɗo ha fulfulde walla fassiran hadisewol annabijo jangga kalima arabia kalima fulfulde an a ukkoto a bidwa nananɗoma ukkoto a bidwa ngam ko ɗume woodi aje wanginego ko janngaɗo no warete no annabijo waari ɗum no sahabo en ngaari ɗum kanjum mas'alatul ilm ɗum mas'ala laatika ka annabijo to dunya fooɗi ragare dunya ɓadake yarfau llahu l ilm wa yafsu l jahal allah ɓangta andal jahilare sankito ɓura andal kanjum sey gaten hakkilo yo kuuje ɗo bo pat ɓi adama wiya nananema allah wi ngaɗa o wallite kaɓa o wallite to min bo mi winde ayatal kursi mi ɓili nami haɗi allah wallitanmi bas bana nannoɗen ha ɗo o goɗɗo ha lesdi misra to ɓe timmini alkaweje darde ɗiɗi pat o wiyi mi jangga ɓulwa marra sappo walla sappo e goo jangi ɓulwa angam ɗume o wina en ɗon jooɗi mere ɗo en to en jangi ɓurata henna to misru hada nafsa chey ɗume waɗi عن أبي هريرة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في صحيح البخاري ومسلم قوم جنگي قل هو مرة قتل بو جنگي ريتي تبع القرآن حديث صحيح لم قل تيبي تنقل قلوا درجة ولوا بني تفسري بني شرحي قلوا أكون البدوة مشكلة كان جو مسؤولية علماء ومسؤولية مولو جمع بيد الله بالعلم جنگو بي تا جنگي أبي قوم جنگي قلوا نقلوا من جنگيرته ene wito mi janngingol ha babal kaza ene wito en ngari jotta en jooɗake ha julurde noon en kawti en tarake ha julurde en janngi ɓulwa nde weeti fuu mara temere ngam Allah jippinani en hayruwa fattude men na julurde ngarɗen na ɓulwa jannguɗen na hadise ɗo kana zahir ma o kalam ɗo yaadi ɓe ɓat ko mo janngi en kawtima hayru waɗayna amma annabi joyi ɗum sharru limada ngam toyi ittiba na waɗgo hunde ngam Allah an tumina billahi wa malaikati wa ikhlas أركان الاتباع وجيغون جنس عدد نوي النبي جواري لم قال تككلا وقت ودغون من بابل ودغون من نوني هندمن سببهن من يكن جمهورنا الفوتو غدو حكيلاي فوتي وسغلو ودilla ala bi bofi to wi o jangana dise jinon walla aya qur'anun konandi mas'ala jibani o fassiradi leggal man huta fulfulde o kam dum nastinan shubuhat في قلوب كثير من عباد الله yo ɗon kuuje ɗo bo pat banni nastiri to hadisol banni wari goɗɗo to yerdagol wi kay hadisol o kay ngol sahaki o anda ala hadis sahih be daif sunan abou daoud termisi ba o anda yo kanjum irin hadiseji ɗo to ɗi ngari sabab je bolwanten annabijo wi hadise on ni annabijo wari ɗo dina timmidita se be man bato a yeehi itta goɗɗo nana ɓe mbiyamo lekki kaza ɗo ɗon nafa reedu jaɓɓe kiɗɗe ɗo ɗon nafa kaza dayir e feral gang ɗo ɗon nafa kaza baatiniɗo ɗon nafa kaza baatiniɗo haɓan ɓe ñawje waɗata ha reedu waɗata ka'e ɓe ɗo anndi mi yehi l'hôpital ɓe dokkiyam lekki man dayiɗa machaya goɗɗo kañum kam ummo noon nde nani yaha noon hoosa lekki man noon kanki ɗo ɗon moɗaki noon tan bana mbiɗe nane goɗɗo waɗa joɗa juɗa ɗo jangga ɓulo mara temere ñande fof tum noon a saweere pat o yaha o sooda parastamol sappo o moɗa a saweere fu parastamol jawdi kam na halal o soodiri lekki bona ɗum lekki nafooyi ɓanndu amma to ki ɗuɗi ki nafan ɓanndu ma kon taki nafata ɓanndu ma ko yo banni masail ji man pat sey intiba sey tintugo wona dow man waman ta'allaqa wada'atan ka e tankitiɗe no ha arab en indemaje wadda ɓe ɗo keɓaɗe bo ha buude en ngal toon ɓe keɓrata ɗe to ɓe ɓiliɗe ɗo ɓe ɗon naftoro be maje ha hurgugo garsa mawɗo garsa ɓinguel pat hayre man to a ɓili nde ha ɓandu ma ha balawe ma walla a ɓili nde ha daande ka'e man ɗe ɗon jalbita bo na ɗum bana irin ka'e
ɗum hajarul karim ahjar karima ɗum ka e tedduɗe marɗe valeur sotteɗe ɓe qima amma ɓe ɗon nuɗɗini kuuje banni nder man yo hayre man nde ɗo annabijo ko moye hocci ɓili nde fala wada allahu lah ta allah accamo nder de'ende ta allah cenɗo hokkamo hoyende ta allah cenɗo hokkamo ko o yiɗi fala wada allahu la tarakahu llahu fi da'atin wa sukunin wa rahatin ta allah accamo nder de'ende nder hoyende ngam o hocci wada'a raɓɓen indi hayre man wada'a ɗo ngam nde de'itinte garsa heɓi mani hunduko wurake jungo waɗi ni to a ɓili ni a yamɗiti allah bo ɗo jarriboɓe banni annabijo muhammad sa sallam wi ko mojo ɓili hayre man ha dande muɗum fala wada allahu la ɓe ɗon no nuɗɗini bo hayre man ɗo nde faddoto ginnawol ma seyɗan ma fiɗata goɗɗo ginnawol nastata ɓi adama massu heɓata goɗɗo non bo yitere bo fiɗata goɗɗo annabi sa sallam holli ha ɗo hayre man to a ɗoɓɓini nde kayre ɗo nde sabab mettam ɓeramti nder ɓernde maɗa ɓernde ma accata waylitago ɓernde ma ɗum nder shirkuji noon a heɓata tabita a heɓata hinna e allah ceniɗo je mbiɗa a heɓan ɗo a heɓata ɗum annabijo muhammad sa sallam wi idan ɗo hadis fi riwaya ɗiɗaɓa bo wari annabijo nani man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak ko mojo ɓiri layaru man o nufiya allah timmitinanamo faqad ashraka haqiqa o hawtani allah ɗo bo imam ahmad filli hadisewol man imam mundiri wi fi targhib sanaduhu sahih hadisewol cahingol idan to en ngari hadisewol tokkotongol walibni abi hatim o wi woodi jawmu deftere nder modiɓɓe hadis biyeteɗo ibnu abi hatim kanko bo fillanake en ha deftere maako an hudayfata radiallahu an derraɓe ɗum mo joni hudayfa bo goto nder sahaba en annabijo muhammad sallallah alih w sallam hudayfa ibnul yaman min bani abd oɗon no nder leñol biyetegol bani abd al absi ɓe mbiyannomo fattule maɓɓe bo ɗon no dayi ɓe madina kanko ɓe bamako baɗɗe sahabo en baba mako bo maayi ha kono uhud julɓe anda mbari bamako tammino nder heferɓe woni haɓre ɗo jillidiri ɗum ɗo arnidiri banni julɗo anda mbari bamako man kono timmi annabijo wima hokkamo geeloɗi temere jiya bamako man yoɓana oya o wi o yafati geeloɗi hudayfatu bnul yaman radiallahu an derraɓe nafsu muminijo julɗo nafsu tedduɗo jamu ɓe ererɓe mbari amma annabijo wi yoɓan geeloɗi temere ɗo nafsu bamako tanum jawdi ɗuɗi tan jooɗi ɓe fijirde nayi temere ma noyi yimɓe mi ko moye arti wurtago heɓan nayi temere damugal yanena hada mal kadir fenêtre di panna cokkidirteɗi goɗɗo wiya to heɓini ɗo mi woytiran fenêtre tima wala muskila mana wonni timmi idan fa bittali amma hudayfatu bnul yaman o wiya rasulallah mi hokki kuuje man sadaqatan fi sabilillah truka ya rasulallah mi yafake ɗum abtagi ma indallah azza wa jalla to deraɓe wartira mbarɗogo yiɗa hudayfatu bnul yaman woɗɗinanamo ɗum ƴesda yiide fayintago kanjum allah tonne wa an tafu aqraba littaqwa ngam goɗɗo ko hunde waɗi ni o wi ɓe joɓimo ɓe ni ɗo fuu ɗum ɓerɗe kam keɓata belda kanjum ɓurnal ko a kiita jotta to on jeeɗo ɓe mbiya narre bani kiita wiyata yimɓe kabdele narre caka moɗon gam ɗon kabdi on narri ɗo on luttidan amma to ni waɗi ɓe kiitake yottake a kiita tawi an mari ko an wala gonga ɗo oɗo ɗo ɓernde ɗon metti dow oya ko wala gonga bo seyɗan ɗo be muɗum ɗum neftoya hidde ko ɗum jooto kadi ko kanjum e mbiyata yimɓe kabde narrele gaɗele amiable hakkunde moɗon hada min sunnati rasulillah sa sallam to narrugoma laatake zambata ko goto ɓe yerduye maako bi tibi nafsin minu ngam dagata ko ñamgo jawdi goɗɗo illa bi tibi nafs fakuluhu hani an mari'a to goɗɗo man ɗo yerdi kam o hokki o yaafake ba hudayfa yaafi ɗo ñaame ɓayditore ɓe jawdi man hani an mari'an on beddinortoɓe ndi fottanan on naftortoni bo hudayfatu bnul yaman derraɓe o wi wakkati a o nasti islam o ummi dagam lesdi maako oɗo dilla madina ha o hawta o nani bo annabijo ummake ɗo dilla koɗo badar hadi qadiya muhimma jiddan
de warata sahih muslim o wi kanko ɓe bama ko ɗon mbayi ɗo puccu ɓe jano lesdi maɓɓe hidde ko ɓe kuuta madina annabijo wurtake timmi ɗo dilla badre kamɓe mo ɓe giɗi aɓe tasna annabijo ɓe dilla badre ɓe fotta ɓe mballitamo hakkono man ɓe julɓe wakkati man ha ɗon abou dial en nangi ɓe ɗo lawol e fotti ɓe yimɓe makka kañumen bo ujunere ɗon no gara kono badre bo darniɓe to jaa toon on nanay fitinaji ɗon ɗo haɓre ɗo waɗa min ɗon dilla haɓre to jaa toon nde ɓe giiɓe ɓe andinanema ɓe julɓe ɓe andi baba hudayfa ɓe andi hudayfa to dillo toon ɓe mbi min ɗon dilla madina wona fewre mbiɓe gonga ɗum madina min dillata noon ɗum woni wa nahnu muslimin ɓe julɓe bo ɓe andi ɓe julɓe e mbiɓe jotta kam to on dilli ha to on jan kawta noon annabijo mballitton mo min accata on sey to on dokki min alkawal alkawal ngale alkawal on kaɓata be amin on jata takkanoɗon mo sakko ma ƴownoɗon yimɓe ha leñol mon ab ngara mballa mo fayi baba husayfa wi ataynakum l ahd wal misaq ala allah azza wa jal min dokki on alkawal allah cenno min kaɓata ɓe jotti ɓe tawi annabijo ɗo dilla e mbi annabijo minin kam no nda alkawal min dokkino nda min fotti ɓe jeysu qouraish nda komin mbiɓe dow lawol ɓe joofi min bo dalila man annabijo wi inna nuwaffi bi ahdihim kuuse madina ndene min seto min gat allah hokku min hayro min kebbinan alkawal maɓɓe wa nasalu llah azza wa jalla haqqana min toro allah cenndo hakke amin derraɓe hebbingo alkawal ko ɓe konnejo hada huwa l'islam wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu idilu huwa aqrabu ngam waygo yimɓe toon kaɓɓotiri ɓe maɓɓe ta firtire alkawal sey to alkawal yottake ngam wadgo banni kanjum woni rentago yiite allah amma to a firtire alkawal kam pat almumin la yakunu l uhud muminijo fasikorta ko alkawal ko ɓe konnejo muɗum to haɓɓi alkawal kam sey o wurna ngal noon konnejo man to yiɗi fista ngal ɗo hudayfa filli hadisewol man derraɓe hudayfatu bnu lyaman radiallahu an o laatake o sahibu sirri rasulillahi sallllahu alih wa sallam o goɗɗo cigotoɗo asirri annabijo no annabijo ɗo yewtamo kuuje ɗuɗɗe jamum ɗe yewtata woɗɗe sawa an ha yaharde état yaharde dawla sawa an ha andingomo yoga inɗe nafiki en annabijo andinɗomo inɗe nafiki en andinayi jurgel jul andinayi aboubacar andinayi omar en o pillaniɗo en bo hadiseji sappo e gelle an rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɓurnal hadiseji ɗo pilli bo pat hadiseji fitina o pillani en kuje charru sorok o wi yimɓe ɗon no ƴama annabijo hayru min bo miɗo ƴama mo charru makhafata an yudrikani ngam ta charru man heɓanmi ahadisul fitan ɗi patmaji hudayfatu bnu lyaman radiallahu anhu pilli hadiseji man derraɓe hudayfatu bnu lyaman o wuuri ha zaman ousmane ubnu affan ousmane maayi ɓaawo maygo ousmane ɓe balɗe capannayyi to wubbiya hudayfatu bnu lyaman radiallahu an kanko bo o maayi hitande 34 ha hijra annabijo men mouhammad sallllahu alih wa sallam hadisol man ɓe ko yaawi hudayfatu bnu lyaman mo nanɗen qissa muɗum jotta mo nanɗen seeɗa ha tariha maako annahu ra'a rajulan o laari gorko oɗo yiya o hawri ɓe gorko nder worɓe wonduɓe ɓe maako ha nokkure nde o wuranno fi yadi haytun ha junngo gorko man ɗo karlol oɗo haɓɓi karlol banni ha junngo maako bangiyeten ɗuɗɗum nder julɓe jotta allah han dow ɗumen worɓe woɓɓe feere rewɓe ɓikkon pamaron ɓe kaɓɓa karli banni ha juuɗe maɓɓe e nufoɓe manna allah cenɗo ittana ɓe ñaw wal iyadu billah azza wa jal ɓe annda ɓe ɗo ɓesda ñaw ɗo ɓerɗe maɓɓe fi yadi hayt nde o tawi karlol man min al huma gorko man bo ko haɓɓiri karlol man ɗo paɓɓoje ɗon nawa ɗum humma ha araɓɓen ɗo saatugo wulgo ɓanndu température ɓanndu saalake kanjum e mbiyata humma leydi amasaya goɗɗo paɓɓoje ɗon nawani ya l'hôpital kay ɗon mari layaru daga zaman malwani hokkimon kanko yiɗa haala l'hôpital kanko nafsachir kanko bo nde degré gulɗum ɓanndu ma ko ɓamti jamum ɗo o woyi karlol man o haɓɓi husayfa ƴayimo o wi karlol ɗo ittanan mo ñawman nde o wi banni husayfa wi fa qata'ahu o nangi karlol goo o tawi o sakkini wa tala qawlahu taala o jangi konngol allah dow goɗɗo man wama yuminu actaruhum billahi illa wa hum mushrikun ɗuɗɗum nuɗɗinta allah sina ɗo hawtana allah hawtade nuɗɗingo allah man
goɗɗo man waɗi karlol man ɗo ha Allah yamɗitinamo na iman billah o andi Allah kañum yamɗitinta amma sey be karlol man o laari Allah yamɗitinta Allah waɗay karlol man bo sabab yamɗitingo nde o laari munkari o wawan ittugo munkari o tawi o sakkini o jangi aya kaɗo goɗɗo man bo lismiti handiti mais tawi lorago ha masalawol man saban kanjum jaahi goɗɗo to laatake o jayrijo dulluɗo masalawol o andinama masalawol o jaɓangol juuɗe ɗiɗi o toro Allah ceniɗo tabitinamo dow laawol lamgol Allah haɗa mo kadi bo lorago ha laawol laatingol derraɓe imam ibnu Usaymin wi ragare boliɗe men ha qabla nadkhul fil masaila darsere warande o wi haɗo foti hawta ha goɗɗo sirkuji pamari ɓe imanaku ani sirku pamaro ɗo yottaki sirku mawɗo wurtinan islam sirku pamaro wurtinta islam amma yangada mo ɓuran kabairaji to sirku pamaro man yotiri bo yottinana sirku an sirku mawɗo waliyadu billah azza wa jal kanjum o wiyaɗo wama yuminu aktarum billahi illa wa hum mushrikun oɗon nuɗɗini Allah kam o wiya o juuli yimɓe ɗon ndaara oɗo juula ngam Allah amma oɗo ɓili kuungel ɗo sirkuyel bo pamarel ɗon nder ɗon amma to o nufake ɓe ɓernde ma ko hunde man yamɗitintamo o wadday haala Allah fa hada mushrikun shirkan akbar ɗo ka o shirku mawɗo harij min millati l' islam kanjum o wi irin masalaji banni ɗo ɗiɗo cankito ha julɓe ɓe jullugo sababuji ɗi Allah waɗino goɗɗo ñawdoro ɓe dullugo sababuji ɗi annabijo laati ñawdortono ɓe laatago jamɗe ɗon zaman ma ko ɗon no haɗa ɗe ɓe laatago jamɗe ɗon ɓe karli ɗon oɗon no haɗa karli man Allah cenɗo hanjo en Allah ceniɗo waɗen en tabitanɓe ɗo sunnatu rasulillah sallllahu alih wa sallam en yaktotoɓe sahabu en Hudayfa en ɗo en yaktotoɓe Uqbatu bnu Amir al-Juhani Imran bnu Husayn radiyallahu anhum wa ma rasulillah sallllahu alih wa sallam en wondanɓe ɓe annabijo ko en tokkotoɓe hajju mako gam kanjum yettintena herdingo Allah ceniɗo en dottoro Allah cenɗo yafano en zunubaji meɗen Allah cenɗo hinno en ɓe hinna e mako peeciɗo Allah cenɗo humtana en yakeji men pat o rena en kala sharriji fo o yafano mayɓe meɗen o hoynana ñawɓe meɗen hada wa sallllahu wa sallama على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد